noddeji ɗi ko mawɗi mi jaggima ɗo ha ɗiɗo waktuji ko salmindema e salminde bandiraɓe so en mbi bandiraɓe noon bandiraɓe ne keewi bandiraɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe rendaɓe golle bandiraɓe rendaɓe wadde mbiyen goto e mabɓe foof en calmini ɗum ko salminte weltoɗo ene salminirte welto ni ko waɗi noon kon gurdam ɗumɗo koko renda neɗɗo foof woni hen ko ɗalda so tawi en mbi gurdam hanki e gurdam hande sa renaki hunde nde waɗat ɗum waɗat bose biƴƴe ko jinmi wiide ko ma wat doge e dooge ɗe jaadani kono hatta ene mbawi rendude lawol no mawɗo wino ni tan o wi kurtoytoɗo e gobboyteɗo ene ndenda lawol ko hayso woni jiida haaju enenne noon kam enen ko enen ndendi lawol ko enen jiidi haaju so tawi en kaali ganni hanki e hande so mbi ganni hanki ganni tan ko hanki e hande on ɗon hanki e hande noon wonko o jogani en kono wonko mofanno en won mofandu ndu o joganino en ko jinmi wiide ko mawɓe hanki ɓe ko kamɓe joganino en geɗe kewɗe ɗe ganduɗa ko geɗe gurduɗe holɗum nden eɗen jonano koye men holko woni yonede hoore mum ɗo koɗɗa ɗo ko ɗon ndemata ko ɗon gawata ko ɗon gawƴata ko ɗon tafata ko ɗon cehata ko ɗon ɗatata ene yaaɓi yaha wadde noon tawde woni en gandi hanki no gurdunoɗen ni ko tubako wiyata satisfaction total ko enen eɗen jurino vraiment hunde nde ganduɗa ko hunde ko fartange garduɗo e ko balloɗen ɗo gawen ɗo ñaamen ndemen ɗo ñaamen ko ko noon wadde dendagal gueɗe men ene tawta durtuno e nder men wadde noon so tawi en kaali ɗum mbiyen ma en ƴeew holko gollannoɗen hanki sen mbi ganni firti ko geɗe gadiɗe wadde holko mawɓe men jangguinno hanki holko mawɓe men gollanno hanki holko mawɓe men gam sa wi golle tan dendagal kono golle naati hen wadde so tawi en pamiri noon eɗen mbawi jolde e jolirde wonde ko mawɓe men ha joni to banggue to harameji jeeɗiɗi ɗi eɗi fulɓe kalanno hayso ɓe goɗɗinoytako ganden hen ko mbiyannoɗen kala ko daña koko renda ay ngal ɗon dañal e dendagal noon sa renaki ma taw ko kangal jogori wontoyde janggo pengal ngal ganduɗa ko pengal duttorgal walla ko wiyete point mo ganduɗa ko kañum wona point de consensus ganduɗa ko ɗon enen foof nanodirɗen yen moƴƴu nanodirɗen yen ndimɗu nanodirɗen yen jogo fayida kono nanodirɗen kadi kala ko daña yo en ndendu so tawi en multima e ngen ɗon fartangi ma en taw wonde mawɓe men hanki ko mabɓe ɓe ganduɗa kamɓe foof e yonanede koye mabɓe eɓe jinno kadi woɗɓe ɓe kadi wallude woɗɓe ɓe ha jone koye mumen so tawi en ƴeewi nden cuɗari ene woodi kono cuɗari yaranno koye ñaaƴe e tawno tawi jamdi ndi ummaki taw jamdi gadiɗi yitede ndi kadi ko jamdi ndi ganduɗa jogordi wonoyde lamɗo jamɗe kono tinaka taw holko waɗi o tinaka taw ko jamdi wiyete ko kanŋe mbuure wiyete ko gal dimo ayi ɗeɗo gueɗe hay hunde nafata kanŋe piiro hay dar nafata waya hay hunde nafata sowona ñantorede ñaƴde e ñantorede so tawi noon en ƴetti ko ñaaƴanno en ñantorima jaaɗen ha ɓo jiirtiɗen joni noon holko ñawdata en e mbadi tindol tan holko ñawdata en wande ñawdata en gonɗen yiilade ha jiirtuɗen jamdi ɓaleeri tawɗen ndiɗo jamdi ɓaleeri ko kayri wonoyto janggo jontaɗo ɗum nder nde ko kanko woni ko kayri wonoyto sakkiti jibinede ɓuuri hewde fayida holko jinmi wiide jamdi ɓaleeri ko kañum jibini mesanal ko kañum jibini guitte ko kañum jibini jaro ko kañum jibini jambere ko kañum jibini dendagal kone ñammina ene yarna ay ndeke o to nde to kanŋe mbuure arnode ɗo ene ƴetta ene towna ene monina ay andama ndekete mbiga jamdi ari ko gollude haalis ari ko gollude
jafo ɗon ari ko gollude golle joɗɗe ari ko laaltade ari ko mewtade ari ko sappitade caggal caɗele jamdi ɓaleeri battidiɗe jibinede adi yontede o wadde noon so tawi en ƴeewi ko yontede nde noon ko kañum sakkiti jibinede saabu nde ari ɗo ko caggal jamɗe ɗe foof hay kange pire hay or hay mignon hay no selon yimɓeɓe wirata ndiɗo jamdi ari ko caggal mum kono noon nde ari nde ko kayri remata ko kayri awata ko kayri deke ko kayri jogii doole nguura meɗen janggo joni noon yimɓeɓe dutti kadi ƴeewade ha tawta toon banggue goɗɗo mo ganduɗa oɗo banggue noon deke kayri ndi kayri jamdiɗo jamdi kanŋe pire ndi deke kayri ndi ene jogui doole hol doole mayri enen foof en nanodiri yen ƴettudi yen bambudi yen molto e mayri ha mbaɗen ndi jamdi jeere ganduɗa hande ene wona hotonde ene wona jaw ene wona feggere kono noon jawngo e feggere nde hotonde ndi foof nde jeehi ha ndendoyi nde tawa ɗo joni fayida mo ndi jogui o yodi heeroro on fayida ala kono nafata sona ñatugal te kono noon so ɗo ndendenten paabi meɗen ngaru yo kay jodi won daɗɗude ndi ayi wadde dendagal kone gollo kone golle e aduna diamant haalama kewgol mum doole zircon haalama kewgol mum doole kono nanidira tan nanodiral battidingal ngal ko yo jamdi mbiyetendi kanne pire ndi kañum kadi yo won laamɗo jamɗe walla wona tedduɗo jamɗe walla wona kooho jamɗe nde tawno jamdi nan toon ara nana ara ɓoyata endi ara e meɗen min taw ndiɗo ne wiyama laamɗo jamɗe wadde laamɗo jamɗe o woni jamdi mbiyetendi suuɗani ɓe mbiya ɗum ema ɓe mbiya ɗum goɗɗum e goɗɗum wadde so tawi en ƴeewi ha en paami enen rendo meɗen no tawruɗen rendo ngoni tawɗen rendo ngo koko rendo ngo ko kañum señi hoore mum no mawɓe mbiyatno ni jibini yummum yiƴƴeta num miñum wambi ɗum oɗo jibini yummum yiƴƴeta num miñum wambi ɗum sa renaki kadi ko kanŋe piire o ko kanŋe dima o ko kanŋe mbuure o ko kañum jogori wontoyde toon sernda remru doole ñantugal doole ñamade doole ñamade doole muuɗade e ndenda kayri kadi ndi heetti toon kadi holko jinmi haalde haalde ɗo ko jeere holko mbini wiide jeere jinmi wiide jeere ko coorgu e gurtigu ɗo ɗo coorgu e gurtigu noon hankkadi dañi lawol dañi hoore hankkadi baylo o noon kankone so ari hande o hollata en ko holno moftirte o hollata en ko holno tafirte o hollata en ko holno ay ha enen fof kadi ñiɓɗene ɗum ene yaaha hankkadi eɗen mbaɗa taƴefiɓe harla jokko ha jangde wonde ari wiyen joni enen ko mbatten hoto jamdi ndi oto kanŋe o yaa jeere ala oto o yaa jeere o yo heddo ɗo e nder meɗen eɗen mbaɗa hen coggu e gurtigu tawa noon ɗum ɗo ɓaggoyi koye doole mawɗe ɓaggoyi koye ndiyam mawɗam ɓaggoyi koye nanodiral maggal ayi ƴeewa ɗo joni kayit hono kayit gonɗo e deftere o ni tan ene feesta tan jaaha nawa jeere daña hen nebam e lamɗam ayi carton goɗɗo nattu ko lamɗo fota e makko on ɗon lamɗo noon kañum hoore mum omo yiya hoore makko e kayitaji kono ittani kadi sababude nanodiral yen ƴettu lamɗo leydi men tan mbaɗen ɗum ay wonani en ko wiyete monnaie locale monnaie locale o sa ƴeewi jinmi wiide ko coggu e wurtigu jinmi wiide ko cewɗi jinmi wiide ay ha wadde noon ɗon ɗin ɗon jeehi kañumenne ha pucci mumen dogi ay yeehi ha ɓooyi noon watta serdede haalis CFA haalis ouguiya haalis britannique haalisaji ay ɗon ɗo kadi darde nde ɓeydiri ñiɓde kadi goɗɗum ari wadde noon so tawi en ƴeewi taƴefiɓe harla jokko o sa ƴeewi ma taw ko wiyete mbayla ko ene jogui hen part de responsabilité wadde no mbinomi nane ni ko kamɓe ndesda jamɗe ɗe kono jamɗe ɗe ko kamɓe ndesda moƴƴere mumen e bonde mumen e ko nandi hen won hen kadi ko kamɓe kadi enen foof nanodiri yen ƴettu ndiɗo jamdi ɓaleeri nde ganduɗa ala ko sembeji foof ina e nder muɗum kono noon mbaɗen ɗum no taniraɗo waɗete ni tan totten ɗum loocol tan yomnen ɗum salamboru mbiye ɗum yaadingiral aɗa heeɗoyo ko mawɓe kalata so tawi aɗa namdal aɗa jogui namdal gonɗal bon jinnoɓe namdade mawɓe hanki ɓe soɓe pinino e galle holko ɓe gadoto wadde e holto ɓe kuccata
mawɓe adiɓe soɓe pini mbi en kaali mbiɗen ko nden ko rendu wonno awo e gaynaka ndema e awo e gaynaka nden ko jamdi yitaka kamɓe wadde nden soɓe pini ɓe gaddoto foof ko dawde walla ni ɓe juulde ɓe gaddoto ko juulde juulu mabɓe noon ɓe juulanno koye pular labɗo he holko ɓe juuldata e holno ɓe juuldata ɓe juuldata ko soɓe kucciti e nangue gue nangue nana waɗi mbuuɗi mum ene wojji mbuuɗi wona aɗa mbuuɗi nangue mboɗewu eyyi koɓe kuccita e mbuuɗi nangue ɓe mbiya bongal yurmede fuɗɗi e timbere joom binde yo jaam ñallu ha to tiiside ma kaali minen noon min kulata min penata min janfotako emin gadana joom ngal ɗo buuɗal min penata min kulata min janfotako min jarata caggal e dendagal ko heɓa koko renda ayi wadde noon firti ko kamɓe eɓe nayi société kamɓe ɓe gone fewnude société o sabu mbiɗeni ko min kulata min penata min janfotako e kala ko daña koko renda ɗo so tawi a watti hen goɗɗum tan sa renaki jomum wontata ko hunde molnadal saɗa jogui so tawi aɗa jogui lamdal gongal bon sukaɓe joni noɓe mbayi ni joni heewani nanano ko jinnaɗo mum sukaɓe nder noon est ce que eɓe nananno jinnaɗe mum no fewi sukaɓe en nananno jinnaɓe mumen ha no fewi sa jiiɗo joni mawɗo moƴƴo mawɓen mbiya kala mawɗo moƴƴo adorino ko cukagu moƴƴo kala mawɗo moƴƴo adori ko cukagu moƴƴo sababu nde mawɗo o yooɗete so mawɗo o yooɗima jiiɗa wadeno makko ni ene ara sahaji ni minen e cukagu amen mbaggu so tawi yimɓe ne jewta walla ne kaala o mbiya min woni baba kaari o min ko min woni baba kaari oye suka debbo wiya ko min woni nene kaari oye wiya ko min woni goɗɗo o kadi suɓano hoore mum ga ko min woni nene kaari ay firtinde ko babiraɓe ɓen joguino fayida ha ene ñembe so tawi noon hande a fottata babiraɗo goto ene gati kuɗol ene jogui womre ha heewi koko ɓata a faami de yaha joomum wona e yaade hela keeci naayo so tawi ɓoyde makko tan sa renaki o yooɗete a faami e ko yoɗma ko mbatta ñemtindema wadde noon mawɓe men hanki ko yimɓe ɓe ganduɗa wattodirnoɓe hakkillaji ay o wi e nder jafoɗon ni e nder juulo he kala ko daña koko renda wadde noon renduɓe jaam elle ko kañum ndendi jaame ɗum elle ko kañumen ndendi fodde elle ko kañumen ndendi hande so tawi faami jabol ngol eyyi joni goɗɗum ɗum ko jinnaɓe rewɓe ɓe aussi mbeɗa yiɗnoma am namnade kamɓe noɓe gurduno e jinnaɓe worɓe ɓe e nder galle he eyyi ko noon mawɓe men eɓe mbiye mawɓe adiɓe kono yimɓe heeɓe mbiyata mawɓe men ko mawɓe malaɓe sababu nde tawata ko mawɗo gorko joom galle o gorko joom galle o kanko e hoore makko ɓe wondi ɓe ko wandiraɓe makko rewɓe kono noon ko miñiraɓe mawniraɓe makko o gondi so tawi ɓe gondi ko jaalima tan goto hen foof ene jogani joom galle mum gueɗe tati hoɗɗen gueɗe tati waɗi woppi ko lekki ko malaɗo momoto ɗum kin ɗon lekki noon elle ko ɗin ɗen ɗon leɗɗe babiraɓe men babiraɓe men momoto noon ha daña wadde monopolisé dendagal ko woni hakkude mumen e joom galle o goto hen foof ene awa guibbol goto hen foof ene awa nanodiral goto hen foof ha jiyani ina e nokkuji so tawi ɓinguel jibinama e galle he yeehi ha fembama ha ɗum tan elle ko no mawɓe mbiyatno ni oɗo dey ko dine pierre doku hayso eɗen garta toon mawɓe mbi ko olala maɓe gartu hen wadde noon tawa debbo oɗo ɓinguel guel wammi goho ko ɓi bani ko gorko ɗiɗi ko ɓi joom galle makko tati ko ɓi kaari noon ha woɗɗoyal makko wiya oɗo de mbiɗa sowe mum laabi kewɗi so wade neɗɗo so wade makko laabi kewɗi woni mbiɗa jiide makko to banggue bam makko mbiɗa jiide makko to banggue yum makko mbiɗa jiide makko ha arto e noon ha to ɓuuri woɗɗoyde to a faami de woy mata andani ko ñebbe gawri puddi ayi ɗo enen foof en paami deke oɗo omo sowi e guel ɗo cukalel kañum foof caggal nde woni yum maggel caggal nde woni gorgol maggel caggal nde woni caggal wiye ɗi guel ɗo cukalel noon ene sowe am laabi kewɗi ɗon jinno wiide cukalel ngel ene sowe am laabi kewɗi ɗin ɗon laabi kewɗi noon firti bam makko ko bam makko ko kaw makko
ba makko ko nangam ay woni mbiɗa sowe e makko laaɓi kewɗi ɗum ɗo joni so yehi kadi ha caɗele puɗɗoyima wiide en mbaɗa e rendo he hayso ko cuhlel gooti hayso ko cuhlel toksel ganguel wiya ijam an gorgol kaari mbawa kaari ay wayni watini oɗo kay ko so oɗo kay a waddata e mum ɗum o kay so tawi toñima tan a waɗa so ɓoggol udde suuɗu piya ɗum ha keesi lamba tan ko ɓaya ay jam jarani ay reftino hunde nde lawol wadde noon ha joni gonɗen koye kala ko daña koko renda wonko daña ha heewi eɗen cikka rendaka kono koko renda no mbiɗen ni mawɓe men nde hen aɗa yiya yummiraɗo gonɗo e galle he taw kanko wonko ala ko halfina so wona needi galle o haalta e goɗɗum goɗɗo oɗo ala ko halfina so wona correction ko haalata goɗɗum moni fof e ngal san ene yaha ha so tawi ha jettudoyoɗen e nokkuɗo wiyete inde neɗɗo ina reena guesa muɗum waalo holno inde neɗɗo renata guesa mum waalo ko kanko oɗo mo kalaten o deke kadi kanko ne omo jogii mo dow makko holo mo dow makko won hen mbiyete ko on maayi babari tan on e ɗon moni fof no wiyete moni fof heptoye jonde mum jokka golle muɗum ɗum ɗo fof a tawanno a tawanno ko gouvernement molanaɗo Allah walla ko juɓɓudi molanaɗo Allah walla ko organisation molanaɗo Allah awa e oɗo galle walla e ɗiɗo galleji walla e ngoɗo rendo ngo wuuranogo hanki ngo wuuraka hande musidɗo eyyi joni mi jinnoon ko mbaynoɗa rek calmina bandiraɓe mbaynoɗa aussi kala e haala émission o e kala aussi e inde chaîne o wiyete ko Diaw Khoule Média eyyi holko kalta hen eyyi ko mettimi hen tan ko ɗum puɗɗorto ko wiyaji koko yettode Diaw nde ari hen ko kadi Diaw e oɗo saaha ko saaha o ari koye wulde eyyi kadi onon no ñamata lawol gotol ɗum tan ɓettimi hen ko wona ɗum ko noon sa nani Diaw o positivement parlant ko hunde wande fayida sabu mawɓe men nden ene mbiya ene wuuli ene weeli ene yetta ɗo noon kam so Allah ɗo kam ko komi jinganaɓe ko wona ɗum ko eɗen mbiɗa andina yimɓeɓe ko wiyete la communication est sacré ko wiyete communication ko wiyete kumpital ene duwana kumpital ene duwana ko wiyete kumpital ene duwana ko hunde nde ganduɗa a jooɗoto aɗa deeƴi aɗa yuɓɓi aɗa laaɓi aɗa heɗoro keɗoɗa hunde nde jaaha kalna goɗɗo yaha haalna goɗɗo kadi yaha haalna goɗɗo e ngal saaga wona hunde yajnore kumpital hunde yajnore jangde hunde yajnore e dendagal kono golle hakkude leyɗele nde tawno mbiɗa nananno jiyaɗalɗo goto omo wiyanno omo haalanno hakkude sarɗiji joom en jawɗele hakkude leyɗele kala joɗaniɗo ɓe ɗo ko ni ouvrier yo gollu ha maya kono yo kalisna demowo yo heeɗi kono yo ñamale o fawa oyi ɗum ene foti iwde rénovation jum wi noon ni sa tawi noon en tawi ɗum ɗon enen hande eɗen poti duncude ko wiyete communication eɗen poti duncude ko wiyete kumpital eɗen poti duncude ko wiyete nanodiral nde tawno hande Allah addani ɗumen Allah addani en ha e juuɗe jomumen jomumen en mbawi hutorade hen en mbawi ñamde hen en mbawi yarde hen kono kadi ene mbawi humpidde hen ene mbawi haaldude hen kadi Diaw tawa vraiment hunde nde wonno wayi tawa jomumen no mbiɗen ni jomum ne wawi dugde tawa destaki enen hande compital ene wawi dugde tawa destaki tawa weesaki ɗum noon ko ɗum ɗo jiɗɗo mi addandemi ɗo la deuxiéme fois so tawi en ƴeewi man taw oɗo so tawino ko cufi wiyete ko diwi sababude enen foof eɗen gandi hande oɗo chaîne meɗen no wayi ɓayde no wayi nanede no wayi yiɗede no wayi horsinede kadi no wayi ɓadade rendo ngo no chaîne o wayi ɓadade rendo ngo yimɓe foof ene kaala haala chaîne o enen so tawno ko hanki wonno mbiyen ƴogoyoɓe ko kanko ƴogirta mbiyen yahoɓe jeere ko kanko jarata mbiyen noon wadde noon eɗen mbiya tan yo yimɓe gara tigui rigui
chaîne he en keeɓi chaîne mo ngannduɗaa baɗɗo fayida eɗen kaala e makko jamma e ñalawma subaka e kikiiɗe ɗum ɗo tan ene wawi ɓeydude jangde sabu hay ko wayno éducation nationale en gueɗe mbaɗe noon ɓe poti yaajnude bibji maɓɓe ɓe mballa sukaaɓe ɓe faamde holko jiɗɗen wiide e oɗo émission.